Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe heɓiyankoɓe ayaw Piindi TV on calminama ko dañde tigui weltade huccidde mon nawi gowede kala saaha e actu people ɗo e Piindi TV woni caméra o ko Abou Ba. Merci beaucoup Abou. Hande ene jeeya e ko ɓuuri tentude hande e kala saaha kala to tourna kadi ko ɗum woni yeyete woni équipe nationale du Sénégal en deuil e sanga nde ganduɗa noon aɓen to ganduɗa to woni to Côte d'Ivoire e alhaali ko ganduɗa ko woni non CAN 2023. Polémique mawɗo teska hakkunde Wally Seck e jeeyowo téléphone keptinaɗo ɗo no fewi e nder leydi Sénégal hono son yewmomi gartama e holko saabi ɗum noon El Hadji Ablaye Walle waɗi noon golle payodinde no fewi mami gartan mon hen e beelamma noon nde fulɓe kala heeɓi hen somin jeehi Alifar garten non tigui Abouba e caméra o Ablaye Walle Ndiaye ko jeeya to ganduɗa to woni to Médina Gounass joɗiɗo hande to Zambie konko noon diamantaire keptinaɗo no fewi e nder rendo fulɓe hono Ablaye Walle Ndiaye kañum tigui noon waɗi golle payodinde soko noon hokkude omo ganduɗa woni Hamme Amadou Ly mo 2S TV journaliste ngana auto Ford mo ganduɗa hande dennagal noon fulɓe kala noon woni ni ɓe beelamon no fewi kenene wayno noon o haalani tigui e Hamme Amadou Ly kono noon omo ganduɗa woni Samba Coumba Ba gondoto RTS Tamba kañumne kadi o hokkima ko ganduɗa ko woni auto ɗum noon woni ni beelamma dennagal fulɓe kala ne tawno e wiide mumen Hamme Amadou Ly ne hanni eko ɓuuri ɗum. Abou Diop mo doyen Abou Diop mo RTS kadi DG Piindi TV kañum holliti beelamma no fewi e audio ceraɗi partout e wiidema ko noon o mo ganduɗa woni Ablaye Walle Ndiaye ko waɗi ko waɗanani ɗum tan Hamme Ly kono waɗi ɗum ko dennagal fulɓe kala ha joni noon konko omo ganduɗa woni Abou Diop e wiide makko noon Hamme Amadou Ly ne handi eko ɓuuri ɗum kono e wiide makko kadi omo ganduɗa noon woni Ablaye Walle Ndiaye e wondude Abou Ndiaye El Hadji Abou Ndiaye yo Allah hokkuɓe noon fandinde ko ganduɗa ko woni kaɓe gone dow mum ko e wiide noon ɓe darima darde kadi tinde kadi e leñol ngol ne tawno noon ko wayni kadi machallah ɗum noon o joguima hen beelamma no fewi konko omo ganduɗa noon woni Abou Diop RTS ɓurrandir ɗo e Piindi TV. Ha joni alhaali oɗon omo ganduɗa noon woni Amadou Tidiane Diop ko badiraɗo e Ablaye Walle Ndiaye on diamantaire guittuɗo auto hokki ɗum omo ganduɗa woni Hamme Amadou Ly jinnaɗo Amadou Tidiane Diop debbo wondude omo ganduɗa woni El Hadji Ablaye Walle kañum tigui noon jiidi yumme e baaba e wiide noon Amadou Tidiane Diop wonde noon Ablaye Walle ko waɗata ko ɗum ɓooyi wadde ɗum e moƴƴere e ɗum noon ko joni tigui yimɓeɓe tan teski ɗum e wiide noon Amadou Tidiane Diop wonde Ablaye Walle fuɗɗori koye famille makko nde tawno alay mabɓe tampuɗo nde tawno o walli famille makko kala e kuuɓal e hay kamɓe badiraɓe goto e mabɓe foof hande so wawi dañde ko ganduɗa ko woni société ji kono kadi ɗannade kadi dañde kadi dañana kadi bandumen ko konko tigui saabi ɗum e wiide Ablaye noon ko dariɗo tigui kono noon kadi ko karay sila leñol e wiide makko noon wonde noon o ɓooyi maade ko ganduɗa ko woni jamaji e jumaji kadi kadi wallude kadi miskineɓe o ɓooyi kadi sodde auto omo hokka noon yimɓe noon ko joni tigui gueɗe ɗe ɓayina e wiide makko noon wonde ko waɗani Hamme Amadou Ly ko aɓe belti hen no fewi nde tawno waɗani ɗum ko leñol fulɓe foof nde tawno yimɓe foof ne gandi Hamme Amadou Ly ko noon dariɗo kadi ko jambar no fewi e nder leñol fulɓe hollitiɗi en kongi noon ko Amadou Tidiane Diop badiraɗo e Ablaye Walle Ndiaye. Jokken people men jehen to équipe nationale du Sénégal joueur international keptinaɗo no fewi hono Cheikhou Kouyaté kañum tigui noon wasi jinnaɗo makko gorko e sanga nde ganduɗa eɓe gonnoto to ganduɗa to woni to Côte d'Ivoire ɗum noon on jinnaɗo makko gorko initiroɗo Baye Kouyaté ruttima e joomi ko noon hono hanki 16 janvier e ɓe kolliti noon koye subaka tigui ɗum
waɗi tawno noon Cheikh Kouyaté no wonno to ganduɗa to woni to Côte d'Ivoire e ko ganduɗa ko woni noon e CAN 2023 oɗo ɓeɓe goni e hollitama noon o saaha noon konko Cheikh Kouyaté équipe nationale du Sénégal hokkimo autorisation gam wawi ummade e regroupement oɗon yaade to ganduɗa to woni arde ɗo e nder leydi Sénégal tawtorede ko ganduɗa ko woni noon wirwirde jinnaɗo makko gorko o ummima to ganduɗa woni to Yamoussoukro noon to Côte d'Ivoire gam noon arde tawdirde ko ganduɗa ko woni wirwirde jinnaɗo makko gorko ɗum noon dendagal équipe o foof duwanama kono kadi noon duwaw noon ummade ɗo ganduɗa ko woni to Piindi TV fewde noon e dennagal noon bandiraɓe makko kala ha joni katten koye équipe national du Sénégal Sadio Mané waɗi ko yimɓe paɗanno ko heewi ko juuti kadi wonani noon konko Sadio Mané kala saaha yimɓe no kollidino tigui noon o fotino reste debbo ko adi joni ha sawino tigui o wino kañum tigui woni noon konko tigui woni ko ganduɗa ko woni président des célibataires ene wayno noon o saaha wi hen konko Sadio Mané nde tawno noon o waɗi dawol noon soko noon reste noon debbo keptin mo ganduɗa hewɓe gandamo e réseaux sociaux ji wona debbo kadi kewɗo yiyede partout intirto ko Aïcha Tamba hollitama noon on Aïcha Tamba noon jibina ko to ganduɗa to woni to Casamance wuuro mo woɗɗani to Sadio Mané jeeyaɗo won wiɓe noon ko cukalel tokosel ne tawno noon won wiyoɓe ko 18 ans o dañi walla 19 ans entre duuɓi ɗiɗon hollitama noon ko suko deƴƴo no feewi o ko ɓiɗɗo e architecte mo Sadio Mané tigui noon on Sadio Mané resi hono Aïcha Tamba hollitama tigui noon o saaha o janggata ko to ganduɗa to woni to mbaw omo waɗa ko ganduɗa ko woni classe terminal kono noon wonini noon beelamma noon dendagal Sénégal naaɓe kala e kuuɓal nde tawno Sadio Mané noon yimɓe foof ne keptinimo e needimo kono kadi noon hewɓe ne paɗano noon tigui omo resa ɓiɓe mumen ne tawno noon ko hunde ganduɗa e kala saaha sollicité ɗina yiiye e partout e réseaux sociaux ji kono Sadio Mané yiyama tigui noon on debbo tigui mo resi hono noon Aïcha Tamba caggal mariage o retour makko to école mabɓe mon jiidumi image uji ɗi woni ko ganduɗa noon mawni no feewi o wonti star mawɗo to diwan makko ne tawno e école makko mo jangguirto ne o ari nde professeur uji ɗi koko jalti ha élève uji ɗi kala mbaɗinimo tertugal bangal fayida ne hollita wonde tigui Sadio Mané dañi debbo moƴƴo aɓe mbaɗa gulali partout e beelam mumen no wonno noon debbo mo Sadio Mané resi koye école oɗon tigui noon jangguirta parfois ɗina poɗɗo e makko hay élève uji ɗi kala o saaha noon goto hen foof ne ƴeewa buse e oɗon Aïcha nde tawno noon yeeɓe Aïcha tisi mo ɓonni e yangue makko hay ko ganduɗa ko woni tayeruji kala kolliti wonde kamɓe gandano tigui noon ko debbo Sadio Mané kono wonini ɓe beelama no feewi noon ne tawno hande ma yimɓe heptinɓe partout ha e photographe bannoɗo photo e mariage oɗon mo ganduɗa ko mariage Sadio Mané ɗum noon goto e mabɓe foof heewi hen buse nde tawno noon téléji ha e ko ganduɗa ko woni site uji ne gara ne ƴeewa ɗumen aɓe kaala wonde noon tigui noon ko beela mumen no feewi nde tawno suko ko suko deƴƴo gasniren people o koye polémique teska Wally Seck o saaha e wonda ko woni réseaux sociaux ji kala ɓe kolliti wonde sa Wally Seck ko waɗi humilié o jeeyowo téléphone iPhone keptinaɗo e nder leydi Sénégal hono son Ibou ɗum noon koye soirée goto mo ganduɗa Wally ne waɗano ɗum son Ibou ngabbi yaltini kabɓe kalis kewɗi wi no hokka Wally wi noon yo Wally yimmo Wally wimo haade huccidde makko ne yima mo il faut o hokka noon ko ganduɗa ko woni orchestre makko foof no wurno goto e mabɓe foof 100 000 son Ibou ene wayi noon jaɓani wadde ɗum jooɗi ko juutina wiyamo yo yim o wimo haade mi yimde hokkuɓe goto foof 100 000 o waɗani ɗum nden tigui noon Wally Seck noddi sehil mum goto ngabbi dow wi noon yo hokku orchestre o goto foof 100 000 on noon waɗi ɗum nden tigui noon Wally wimo so tawi ala kalis mi yafimama jippo ko ganduɗa ko woni chaine am nden tigui noon o jippi yimɓeɓe mbi noon ko ganduɗa ko woni humiliation tigui noon Wally Seck waɗi fawde e omo ganduɗa woni son Ibou kono noon e version ngaji goɗɗi hollitamo nde tigui noon konko son Ibou ko jeeyowo téléphone iPhone aji kono noon o yilto ko buse e kala saaha e ɓeɗon yimoɓe nde tawno o aran ko ganduɗa ko woni concert aji mabɓe o yaltina 4 à 5 millions ou 8 millions o holluma ɗum o noon wiya ya yimmo jimamo ha tampa o yitta ko ganduɗa ko 30 000 ou 50 000
taw ko biyeji ujunere walla uñaji tan o hokkuma ɗum o jippo yaha lawol makko ɗum tigi noon Wally Seck faami saabi noon o saha on jour o jaɓani yimde mo o noon wimo yo hokku o jaɓani hokkude nden tigi o jippinimo sur scène kono noon Sahaibou so tawi ko buzz o wilatno henam o saha kam wontinimo caɗele no fewi no tawno rendo ngo foof wi noon o waɗi ɗum ni o mo ganduɗa noon woni Keba Seck histoire makko goto Keba yi noon ko ganduɗa ko woni kene tolno e 8 millions addi widema komo hokka ɗum Keba yimi ha tampi o hokkani ɗum o hokki ɗum tan ko 50 000 wala ni ene tolno e 100 000 o jippi o nawti kadi kas makko noon tigui o watta gam hebde buzz noon e yimɓe ɓe woni polémique partout goto foof noon no haalira banggue so tawi ko buzz kam Wally joguimo fulla wonde noon faami ko watta ko kono konkone kadi yimɓeɓe mbi so tawi yiiɗade buzz tan ne jari ɗum ha ala noon torkine hakkude yimɓe ala hay batte ko jari ɗum e aduna ɗum wonno komin tongannomon e people aji hande kala ko ngakki hen en ñaguima yafuya wona no fanarde wonno ko weltinde mon min tottamo rendez-vous ko ɓoyta so wiiɗi jomiraɗo wonno e caméra o ko Abouba ɗo yesso haalirde nde madame Sall merci beaucoup jaam funnague e hidrague rewo e worgo merci et bonne fin de soirée.